Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla moni ruɓindu jayndedi moɗon goto fof salminama inde kono kadi manama yettore ko wiide on tan ko weltare min dañi huccidde moɗon oɗo subaka alarba hande e wiide on tan kadi mbar ko jaam waale moɗon kono kadi neɗɗo fof walla mune fof ɗo woni kala nane salminama kono kadi seren ɓe amen yejjitaka goto fof ɗo woni fof jurama min bertiɓe juuɗe amen ñagadeɓe duwaw ɗum noon ko banimon debbo Aissata Ndiaye banum gorko Amadou Moussa Anne no subaka fof Amadou Moussa bisimilla ma no pinirɗa mbani mba Aissata Ndiaye salminama no fewi alhamdulillah en pini dow jaam ko yettude Allah no fewi e jarnude kadi dendagal yeeɓiyankoɓe wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi no kewɗen wiide kala subaka saabu jarnudeɓe nde tawno eɓeni tigui ndewidi golle ɗe no hannirta ni ɗum ɗon kadi ko yettere Allah no fewi moni kala noon hayso tawi inde muɗum innaka eɗen gandi vraiment darde mum no fotiri to banggue yebde nde ko noon kadi to banggue wadde commentaire ɗe ɗum ɗon noon ko jarnudeɓe no fewi kono haade nden en calminat ɓe ganduɗa ɓe nanato to banggue Paté Gallo e diwan muɗum ha toon to Dara Haleyɓe sababude wondeɓe hettiyankoɓe hono haalirde sengide men e oɗo saaha hono Yelo FM 95.6 noon tigui e juurade seren ɓe amen foof juurama ha tengte galle ceerno Hamidou Ly toon to Dara Haleyɓe wadde Amadou ko ɓuuri tengtude hande ko ɓuuri tengtude hande jani ɗi Aissata Ndiaye ne wayno ko gueɗe ɗiɗi ɗi ganduɗa ɗe ina noddi tigui ko wiyete ko hono mbadi fitina saabu ɓe ganduɗa ɓe ko noddirteɓe hono goomu ñolanka kañumen kolliti wonde ko kay ne wayno mbaɗata seppo ha toon to place de l'indépendance ko noon kadi ne tawe hen alhaali Guy Marius Sagna e wondi muɗum kono ɗum ko toɓɓe goɗɗe kewɗe mantiniɗe ne tawe e nder jandeji leydi Sénégal e o subaka noon tigui Amadou wadde en mbatta sona udditirde quotidien le quotidien tigui nden ɗon jayde ine wayno arti tigui koko mbiɗen ko ɗum ɗon noon ɓe kolliti kamɓe goomu ñolanka gam kay joni joni o hebde ko yewti ko e gaccirgol biteɗo Guy Marius Sagna e wondi muɗum yidde mabɓe oɗo saaha ine wayno ko tigui wadde seppo ha toon to place de l'indépendance ɗum ɗon noon jayde wi ko ñolanka yidde mum tan ko l'indépendance Babacar Diop kañum tigui hande udditta ko yewti ko e namde e jaabuwuji hakkude makko e mawɗo ñawaɓo e wiide jayde ne tawe e hello joyi e jayde quotidien le quotidien les échos nden ɗon jayde ene wayno ko hen tigui arti ɗum ɗon noon kamɓe ganduɗa ɓe ko goomu ñolanka yidde mabɓe tan ɓe mbi wonde so tawi ɓe jamirama walla ɓe jamiraka hatta kam kamɓe koɓe tigui waɗoɓe seppo ha toon to place de l'indépendance ɗum ɗon noon ɓe kolliti ñalawma o wonata ko ñande aljuma paaɗo ɗum ɗon noon goɗɗum ko tawete on ɗon fannu ko mawɗo ñawaɓe o ene wayno hande tigui ma uddita ko yewti ko e dossier alhaali biteɗo Guy Marius Sagna Babacar Diop Malick Diallo Biaye Ousmane Sarr e Souleymane Njim kañumen tigui ene wayno kusodirta e makko e oɗo ñalawma hande Guy Marius Sagna e heddiɓe e on ɗon groupe kañumen ko janggo tigui kusodirta e mawɗo ñawaɓe o Rewmi quotidien Rewmi quotidien kañum ne oɗo subaka hande no wayno arti ko e nanggal Guy Marius Sagna e wondiɓe muɗum ɗum ɗon noon jayde wi ko namde ɗe woni tan ñawore nde ma uddi tigui hande oɗo alarba hande ɗum ɗon noon hollitama wonde ko goomu wittengu sud-est manam tan goomu ganduɗa ngu kay oɗo saaha ina tan fiiɓi ina wayno yaade toon to galle mbiyen suudu ñawir ndu gam tigui ina wayno hollirde metti muɗum e ko yewti e nanggal professeur Diop e wiide jayni nde caggal Rewmi ko Walfadjri Walfa quotidien oɗo subaka hande ko en alhaali arti ko yewti ko alhaali Guy Marius Sagna e wondiɓe muɗum ɗum ɗon noon jayde wi ko laamu ngu tan oɗo saaha yidde muɗum walla mbiyen woni koye ƴewde tawi ko yalti woni koye ƴewde yaltirde tawi ko e damal mawgal La Tribune nden ɗon jayde ine wayno wayli sawru mbaggu kono tan waɗɗani ko witti koye kasoji leydi men Sénégal nde waɗi kay ko losko walla mbiyen witto toon to woni e nder kasso mo ganduɗa ko biteɗo hono Bougazeli tumaɗo e gueɗe faux billet ɗum ɗon noon jayde wi oɗo saaha tan ene sifo gonka makko toon to Dumbirdu ndo Rebeuss holtam noon wonde gurdam makko e kala ñalawma e wonde kay woɓɓe ganduɗa ɓe ko ɓe o dumbiɗa ɗum ɗon noon kala saaha omo tan salo ina wayno yirlade ko wiyete ko ono wadde promenade e nder cour on ɗon woni tan e nder booɓe e ndun ɗon Dumbirdu ɗum ɗon noon kala saaha e wiide jayde caggal ko fonno ko wadde hono mbiyen promenade koye on saaha o huddita deftere makko omo janga ko wiyete ko hono hasayide
Jainde libération kañum ne ha joni waddani dumbirɗi kono haali koye sengo wongo ɗum ɗon noon ko caggal tan ndeɓe nanga nangle deggodirɗe tawi noon ko ɗo e diwanuji leydi men Sénégal goomu FBI joni o jopima ko tolni e jihadiste uji en tato tawi noon ko mennoɓe ɗo rewde e wuuro lamorgo ngo hono Dakar e wiide ɓe ganduɗa ɓe kay ko FBI ene wayno tan kamɓe kala ɓe tuuma tigui ene wayno koye wadde janguji toon to leydi Mali e Burkina Faso e toon to Côte d'Ivoire wonno koye hitande ujunaji 2015 e 16 ɗum ɗon noon Amérique naɓe tan oɗo saaha ene jiiɗi heɗade biteɗo Mahmoud Sidi Baba Al Itag wondude e Moustapha Amar Bachir e biteɗo Eril Adebe caggal ɗum ko l'observateur jayde groupe Futurs Médias nde haalata ko yewti ko e dawrugol ɗum ɗon noon nde waɗi ko losko yañgo e ko yewti ko e majjere walla mbiyene deƴƴere hani e jitede omo ganduɗa ko gonnoɗo jagoɗo kalfinaɗo ko yewti ko coftal ɓaali leydi men Sénégal inde makko ko Malick Gakou jayde noon ne wayno hutorti ko ɗi konnguli e ɗemgal tubankore wonde ko jamais grand jamais parti ɗum ɗon noon konnguli ɗi noon jaaƴi ina tawe e nder hello jeegom e jayde groupe Futurs Médias nde noon tigui jayde l'observateur tawete wadde ko le soleil jayde gendire nde e oɗo subaka hande ene wayno ari koko uddi hakkillaji walla mbiyen koko rewɓe kay batti hakkille manam kay jiiɓodirde ko yoti ko e produit ji ɗi ganduɗa ɗi ina kay mbayla balli hani ina jonnaɓe e kala e saaha mboɗandi ɗum ɗon onon kabaru Aissata Ndiaye sa yanaki a tawete hen ɗum ɗon noon jayde holliti wonde ɗin ɗon produit ji ɗi gona moƴƴi koɗi kay bonnoji e no hannirta ni jayde Stade quotidien e oɗo subaka hande ko yiti ko coftal balli ina wayno ari ko e classico El Classico Barcelone e Real Madrid jayde noon waɗi ko 19h woni waktuji 19 ɗum ɗon noon hollitama wonde ko classico mo ganduɗa o kay ina joga kulhuli mantiniɗi saabu kay jayde ne hollita wonde oɗo saaha tan Real e Barça goni koye foɗodirde ko yewti ko e on ɗon hono jonde gadide e Liga Espagnol Zidane kañum ne oɗo saaha tan nana tigui haala ina jirwina walla mbiyen ina ummina tigui hono gueɗe e fettoɓe muɗum Messi toon to Camp Nou holliti wonde noon ko no wayno tigui Messi toon to Camp Nou manam e on ɗon kay stade wona kay Messi mo ganduɗa o ina serti toon to hono dingaral bitegal Santiago Bernabéu noon tigui jayde football tigui woni ɗon wadde noon paɗen koye jayde sippiro suñu lamb tigui nden ɗon jayde uddata roɓindo men jayde ƴewɗo subaka hande ko combat woni kay mbiyen kiwodiral padangal hakkude Ama Baldé e Modou Lo biteɗo Jules Baldé noon oɗo saaha tan jopimo mo ganduɗa o ko biteɗo Modou Lo e wiite makko noon so tawi tan hankkidine haaɗide ittama hakkude Ama Baldé e Modou Lo manam so arbitre sifli on ɗon saaha noon ma Modou Lo kay watte e place muɗum tawi wattatamo ko biteɗo Ama Baldé kona ɗum ko noon konnguli goɗɗi ina tawe hen moni kala e ménagère uji ɓen ɗon ina suuti konnguli e nder jayde sunu lamb so wiide wonde moni kala paari manam heeɓima gam on ɗon combat kanɗo waddi e nogas e jeegom lewru juillet hitande ujunaje 2020 mbiɗi sikki tan Aissata Ndiaye ko an foti yahande men toon to arène national noon tigui ko min yahata tigui noon amatugol lawol min waɗoyta min tawtorete oɗo combat kono so Allah jaaɓi wadde Amadou mbiyen tan suñu lambu uddata en garate e ɓoore wonde hande noon payaten ko caggal leydi en jaltata Sénégal tigui payane hoddiɓe meɗen ɗo e Gambie hoddiɓe meɗen ɓe ganda ko ɓalliɓe men no fewi tawde e Gambie ina anda presque heedi koye nder Sénégal ɗum noon Amadou Adama Barrow aɗandi tan e campagne makko mataw wonko ganduɗa o diguino ɗum haalluji ganduɗa o fanino ɗum e yimɓe leydi makko ɗum noon ina jeeyano hen ko heewi surtout noon e wiide so waɗi duuɓi tati ko jahowo hande noon yimɓe leydi makko won hen ɓe ganduɗa darima wiide tan sérieux jotna mataw duuɓi tati yoni ko wino ko waɗani ɗum wadde noon yo yah Amadou hande ɗum ɗo so ƴewtidama ko ɓuuri mantinade hen ma wiye mataw seeɗa démocratie bo wiyetake dañi ha wuro seeɗa démocratie ƴewtidama toon e Gambie saabu duuɓi 4 caggal walla duuɓi 5 caggal ko wayni ɓe miijanoki wadde ɗum nde Yaya Jammeh wonno toon eɗen mbawi haalde ɗum e fannuji ɗiɗi
fannu gadano ko mbiɗa ko to banggue potal walla mbiyen démocratie eɗen gandi ko tolni e duuɓi ɗi kalɗa ɗi e ko ɓuri ɗum saabu hitande 1994 hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e nayyi nde Yaya Jammeh ari e pouvoir eɗen gandi won mbaadi gondi e yilli dowla Gambie saaha noon ko wiyete ko hono ko fate banggue sepp woni manifestation ene waɗire hono ni ɗum ko tabal to banggue potal ko heddi ko noon ɓesgu leydi Gambie eɗen eroɓe eɓe gartita hakkillaji mabɓe promesse de campagne ɗum ɗon c'est vrai ne addan mawɗo leydi ndi caɗele mboɗo heewi wiide ko wiyete promesse de campagne woni hunanade yimɓe so tawi mi ari e pouvoir ko ɗum mbaɗanmi ko ɗum mbaɗanmi ko ɗum addanma e laamu ko gonga kono kadi sa henaki ko ɗum addantuma ittede e laamu kono noon e nder constitution dowla Gambie ko duuɓi 5 woni ko président o suɓira hayso tawi o wino ko duuɓi 2 ɗum ɗon hayso yonti ɗum ɗon ala droit yaade par ce que o suɓa koye nder duuɓi 5 donc yoɓe gartir hakkillaji mabɓe ɓe ganda ɗum to ko promesse de campagne ɗi ganduɗa kadi aussi yadani haydara e banggue e pewnirgol leydi ndi saabu leydi Gambie yalti koye caɗele ɗe duuɓi ɗi ganduɗa ɗi ko duuɓi nogas pawɗi ɗum ɗon noon so tawi hande wiyama e nder duuɓi 3 yo président suuɓe hen so suɓama kadi aussi yo wat duuɓi 3 ɗi yaaha ɗum hay goto meeɗa ɗum yiide leydi ndi ganduɗa ɗi ɓuuri wadde grande démocratie e nder windere nde ko dowlaji dentuɗi ko duuɓi 4 woni ko constitution munen ne wayno jaaɓi pourquoi hande leydi wande Gambie ne ganduɗa ko cirtele nder leydi Sénégal a haali wonde ne mbaɗa manifestation ne mbiya Adama Barrow yo ummo e pouvoir wona hunde ganduɗa nde ina moƴƴi saabu ɓe goni koye manam nokku mo ganduɗa o koye wurtinde leydi ndi to banggue faggudu to banggue gueɗe baaɗe noon ɗum ɗon noon yoɓe gartir hakkillaji mabɓe no hannirta ni noon tigi Amadou ɓe goni koye matade leydi mabɓe te soɓe mate leydi Sénéma he wona hitande wona duuɓi 2 kono kadi wona ni e duuɓi 5 gasata wadde ko mbiɗa ko tan ɓe poti tan ko yadde haqqillaji mabɓe ɓe jaara sese saabu promesse de campagne wona tan président ji Afrique mbatta ɗum sa ko woni France ko woni États-Unis banggue foof mo jaada promesse de campagne dañat don noon so neɗɗo jooɗima no dañirta lawol ha darna ɗum ɗoji projet ji mum ko ɗum woni haala ka wadde Amadou ko ɗo tan roɓɓindu jayndeli meɗen haadata en mbiyata bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Allah jarama on jarama kadi no jeeɓirton no mbaɗirton eme no mbaɗirton commenté ni min beltima hen no feewi wasta kadi min ƴetta yoga e mabɓe Amadou min jarna ɗumen saabu nomin mbatta saaha foof so Allah jaaɓi ɗum noon tan Amadou Paté Gallo naɓe calminama e dendagal heɗɓe sarsaraji kala Thienel naɓe ko way noon Allah jarama jarama Ndeye Fatou Massaly henno e banggal caméra o Aissata Ndiaye Amadou Moussa Anne kuccodirno ɗon